Assalamu alaikum laddi Nigeria. Sanda baragi mogo da yammi otike. Haba feshare yo ko galan tano ai an dota fami ai laral nyiwa laral nyiwa to nyannan kemmi gadumi sa amagga inga dani kemmi mi bawo gon ko kan dama kusen gelmin ga jodo don na mi warto itaw Allah fade woni mi wala tuntin dayan gwamna mede mu hulbe Bauchi Bala Muhammad ba to anani kawai a dai yidi dai mo ina wodi mo ina be jiba a andi fi dum sai a hankali kama ne mu inki jiba kai hakku kauran wali on don to kauran Bauchi na kauran wali to aya nani ma inde makko den da joda ki to honduko yo annande watande jodo duma tuna na kirki wanna e hulbe jodo hanko to no yide wadan hanko na bi leydi sharengel aduna leydi di gara ko ba kowa no metay do makko anana ko min der ay gwamna Bauchi kan wurtinanta hulbe burti do wurtinki burti halla mi o darni amma banya dum bida a fullo ma na piki warki wadanta ba to feshare mi so'oto to wodi wondu hurdu nan mi taƴoyi hurdu idu taɓoɗate na to kanjum gimmi joni mi haɓa mi yaha mi to mi hukkitanake ɗum to sai min keɓano min gadi to ɗum ɗon joni da noddo wayde ummeta mindu bimidu kawran Bauchi hindu an anani ittaɗo barka waye kawran Bauchi o huɗata ittaɗo barka waye kawran Bauchi o huɗata